Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe, janngiyankooɓe, on calminaama, on njuuraama. Bisimilla, en naatanii winndannde men hannde. Hannde noon, eɗen njannga ko wiyetee A mawɗo, A tokooso, A duurtaaɗo. Ɗo ne ko A, ɗo ko E mawɗo, E tokooso, E duurtaaɗo. Ɗo ko I mawɗo, I tokooso, I duurtaaɗo. Ɗo ko O mawɗo, O tokooso, O duurtaaɗo. Ɗo ko U mawɗo, ɗo ko U tokooso, ɗo ko U duurtaaɗo. Hannde noon ko oo ɗo baa e oo ɗo baa njogoɗen ɓasde. Ko heewi ko fof ko ɗo haali ko baa mawɗo e baa tokooso. Ari ardi. Anndu ɗo ko ni winndorto, ɗo ko ni winndorto. Jooni noon ɗo ko baa mawɗo ne wonde A. Ɓe ne mbiya mo bo e A baa. Wadde so a wii baa tan a addi A o. Ɗum saabi ɓe mbiya ɗum ko B, B. Kono so a wii baa tan ne wayno addori A o. Nden noon B e A, baa. B e E ene wiyee bee. Ɗo ko bi wiyetee. So woni wonde I, ɗo ko bo o wiyetee, omo wonde O. Ɗo ko bu, omo wonde U. Jooni ɗo noon ɗo duurtaani, woni fooɗaani. Ɗo noon a ɓeydi heen A gooto, ɗum saabi ko ɓeydi ko, wadde mbiyata ko baa. Ɗo a ɓeydi heen E gooto, wadde mbiya bee. Ɗo a ɓeydi heen I gooto, mbiya bii. Ɗo a ɓeydi heen O gooto, mbiya boo. Ɗo a ɓeydi heen U gooto, mbiya buu. Ɗo timmi. Ay, ɗo jooni laaɓɗe ɗe ko yeeso ɗe ngoni, ay, ko yeeso tawɗaaɗe, ay, ay, ay. Ɗo noon ko gaaɗe keedi, ay, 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 ay. Ɗum saabi ɗo woni tokosel. Ɗo ko adi e binndol, o waɗa mawɗe, ay, mawɗe, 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 mawɗe. Ɗo noon ko hakkunde, o waɗa tokosel, wadde mbiya, ay, ab, eb, ib, ob, ub. Ɗo timmi. Sabu ko joyi haaɗi. Goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi. Oo ɗo wondi koye A, wiya ab. O wondi koye E, wiya eb. O wondi koye I, wiya ib. O wondi koye O, wiya ob. O wondi koye U, wiya ub. Ɗo timmi. Ngara pooɗa, woni nduurta. Ay, ɗo ko A, B, E, B, I, B, O, B, U, B. Ɗo timmi. Kaane, ay, ko A lombi, mbiya bab. Ɗo ko E lombi, beb. Ɗo ko I lombi, bib. Ɗo ko O lombi, bob. Ɗo ko U lombi, bub. Ɗo fooɗaani, ngara pooɗa. Ay, baab, beeb, biib, boob, buub. Wadde ɗo henne, goo, ɗiɗi, tati. Kala alkulal ko ni tan ɓasirte. Ɗo tan woni ekko, so ƴetti ɓa, ko ni wayata. Ƴetti ca, ko ni wayata. De, de, ko ni wayata. Ɗa, ko ni wayata. Hankadi, ngannda tan ko ni wayata gooto o, wasa foodde, ɗiɗaɓo o ara fooɗa, ɗon gasa. Ɗo ne wayi ni wasa foodde, ngadda pooɗo makko o gasi. Ɗo ne wasa foodde, ngadda pooɗo makko o gasi. Wadde goo, ɗiɗi, tati. Ɗo tan tonngata ɗee ɗo ma masɗe naata e baa he mbasoroonda ni. So ɗo ɗiggi hankadi, kala ko winnda to bannge baa, a ma waaw ɗum ɓasde. Kala ko mbawɗa janngude e baa, ɗo haaɗi, ɗo haaɗi, ɗo haaɗi, ɗo haaɗi, ɗo haaɗi. Ƴette kuɗi mon e karneeji mon, mbañitoɗon, njanngon ɗigga, njanngon ɗigga, njanngon ɗigga, njanngon ɗigga, njanngon ɗigga, njanngon ɗigga. Ba, be, bi, bo, bu. Baa, bee, bii, boo, buu. Ɗo timmi. Ab, eb, ib, ob, ub. Aab, eeb, iib, oob, uub. Ɗo timmi. Bab, beb, bib, bob, bub. Pooɗen. Baab, beeb, biib, boob, buub. Ay, ɗo ko ba, baa, be, bee, bi, bii, bo, boo, bu, buu. Ɗo gasi. Mbiyaa ɗo ab, aab, eb, eeb, ib, iib, ob, oob, ub, uub. Ɗo gasi. Ngaraa ɗo bob, boob, bab, baab, beb, beeb, bib, biib, bob, boob, bub, buub. On njii de, timmi. Ƴette kuɗi mon e karneeji mon, njanngon ɗigga. On koola e koye mon, ƴeewon camorɗo on, ɗakkoɗon sara makko, o holla on laawol haa njiyon laawol. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. Ko musidɗo mon, giɗo mon, Yaya Ly, Kaolack, Sénégal. Alhamdulillah, on njaaraama, wassalam.